Jama'are assalamu alaikum. Barka meɗen e kikkiɗe ɗe, barka meɗen e jemmare nde. Aranda ɓurduɗi nder ko heɓa nder habaruji ɗin. Jabiru hokkuki nyamande ndu windere IMF wi'i horejo laamu leydi Nigeria Ahmed Bola Tinubu na dow saurugo maɓɓe o itti wallinde nebbam petrol jam. Kongol kippol ngol konyanko'en Isra'ila njari e Lebanon bari njendiyanko'en tato. Horejo laamu leydi Iran o tumi majalisaru kawtal lesɗe windere e tampere ngam waddugo ragare konu iyebre funa cakantarare joni sai mo'itinon jonde gam nanki no duniyaru ndun nyalliri. Inde am Ibrahim Iromodake. Jabiru hokkuki nyamale ndu windere IMF wi'i horejo laamu leydi Nigeria Ahmed Bola Tinubu ngam yidde hore mako o itti wallinde nebbam fetor jam na dow saurugo maɓɓe. Nder wonde hirde nde ɗum wadi e darattajo Jabiru ndun mo yebre Afrika Abebe Selasi e wuro Washington lamorgo leydi Amerika. Hirde nden lalitande dow hello malla to wi'tango IMF wi'i dabare ittuki wallinde nebbam fetor jam gila nder wuro Nigeria iwi na gila maɓɓe. Ngam non IMF saura laamu Nigeria les ardungal Ahmed Bola Tinubu dow ittuki wallinde nden. Nde andinore nden nde Jabiru hokkuki nyamale ndu windere IMF e wara titan wakkatire ko woɓɓe Nigeria en sappoto Jabiru ndun wigo dow wi'ugo iɓe mari jungo ngam yi'uki taskaramji maɓɓe dow leyɗe e sharɗiji maɓɓe ɗi hokkuki leyɗe nyamale wigo hamɓe sauri laamu Nigeria itta wallinde nebbam fetor jam ɗam. Ardiɗo laamu leydi Nigeria Ahmed Bola Tinubu wadi gidal e horejo lundanko'en Nigeria Alhaji Atiku Abubakar mo jam'iyawa lundankewa nga PDP wakkatire ko ɓe fuɗɗi julirde maunde nde mofgal leydi Nigeria e Abuja hande. Tinubu onni e Atiku hautande e sanata Danjuma Goje gwamna jono diwal Gombe ɓe njumɓi e julirde maunde nde National Mosque wonde Abuja lamorde leydi Nigeria to ɓe komniri ɗumne aran ko nate bangi kollayɗe ardiɗo laamu leydi Nigeria on iludankejo mako mo siyasa Alhaji Atiku Abubakar e homnira jungo e jungo nden iɓe njalta hakkunde maɓɓe ɓawo cuɓi hitande 2023. To toni on woytu habaruji ɗin ɗo waran on iga kode Radio International Abuja Nigeria. On mbawai heɗitaki min dow Facebook amen kode radio e channel YouTube amen kode TV. Nonnon on mbawai heɓuki habaruji amen ha dow TikTok amen kode TV. On mbawai heɗitaki min kala nde giɗɗum fu ha hello amen go Telegram www.t.me/kode radio. On mbawai heɗitaki taskaramji amen dow radio Garden e online radio. Wongol kippol Isra'ila e Lebanon bari jayndiyanko'en tato. Ko nyalande alarba salinde ni Isra'ila ndi yari kippol dow ofishiru sudu telebijin ndu Almayadin wondu Beirut lamorde leydi Lebanon. Barol jayndiyanko'en yaranki ci'e cakol kubaruji musamman ma ɗi leyɗe Arab en kippe na ɗum habaru kesun gila agal konyanko'en Isra'ila. Horejo laamu leydi Iran Masoud Pezeshkian tumi majalisaru mofgal leyɗe windere UN e tampere nyippuki hite kuɓɓange yabre funa cakantarare lesɗe windere
malla yebre Asiya. Ardiɗo laamu leydi Iran on haalika ha giidal ngal ɓe ngaɗata ngal kawtal lesɗe ɗe risku majje ummoyto ɗe British leydi Rusiya. Mas'ud Pezeshkian on wi'i UN tampi wadduki ragare konu nyamuki haqqi ɓi adama i Gaza nden habre hesre futtunde hakkunde konyanko'en Isra'ila dental Hezbollah ngal Lebanon. Terol ko heɓa nder habaruji amen wonɗon dow darnde surguɗoyan imoɗon Muhammad Abubakar Bokos, sai injiniyajo amen mo jemmare nde Ayuba Lamiɗo Munyal. Min Ibrahim Ramadake fassirɗo kubaruji ɗin mbi'ami on gonde i taskaramji amen dow channel Telegram amen ko de rediyo. On mbawai heɗitaki mi heɓuki habaruji fere-fere nder vidiyoji inate ha Facebook amen ko de rediyo, channel YouTube amen ko de TV. Balen jam.